bafulaji ziyara ɗi gonni ɗi. Allah waɗanen tan jam ya barkillahi la sallallahu alaihi wasallam golle ɗe kala boɗɗima buyi woto ko ranɗen darnano seeɗa en darnano seeɗa ɗi fo worano seeɗa si foorama ɗiɗo waɗama basi ɗiɗo koko waɗa dayi ɗi boɗɗima joni Ismaila ban basiri ɗo ko watte ha ro si Allah jaɓi ga kala waɗe ha ga si Allah jaɓi calminama buyi yimɓeɓe ɗi fo worirama